min rabbi ni rabbi ko yawta me dartu fulbi sabu dartu fulbi ne bayko balebe hodo nokku ngummi do ngummi won diwani Ethiopie o woni habas bur boyti leydel bandire leydi couche napata naga merowe nagasi hande won lefol lamma négus won nagasi won gaynaka nay nagasi firti gaynaka nay lawor ko wiite ko nagga merowe couche ak sumen e couche enen won couche sabenen jogi les ayun hakkume ayn farba jeeren den ko wiite couche heddo won lam termes do won jeeri fuuta gamda e masir tor nasina hanki o masin gonno do Mali Mauritanie o had men yaade masin Mauritanie Mali o sabu masin ko tishit ha hande safal men ton fulbe gonno batti wede el masina en colonel Ahmed Baba minen Baba an bamma bammen be fof fulbe gonno joni ni won bandirabe be do fulbe de hodo nokku misir do ganda e nokku wiite do ganda Ethiopie ko don neddo fuddi yaltude kanyum he diwan Rwanda en fay ganda Kenya en o diwan dal don kadi laamuji di ngadi fuddade firawnen be don mawdo mabbe o bitede ministre premier ko worko don don ummi nat ko balaji o nandi ke zairwa debbe nandude worko sed worganki udum o nandi deftere Fabre d'Olivier windan 1812 kanyum yaltin ganda de ngaldo natal bargal fay kon tum ko do sorbondo min jilima min tabi ciali min jiddum ko rawande tel wada microfilm tam jida deftere nde yalta sabo wi dum ujinnaji sappo had annabi isa fe ko balemi jogino araray winderde tum ko be biwata jaltini dum e nder on don araray non fulbe bur ko hen hewde leñi Afrique na foko do disi en jeya e firawne be non fewdi be laamuji gadandi en jeya hen fulbe ndeket non so yam pullu dum meki misir en bawa dum yeddude kon kadi sahara o kadi en wadi fulbe sabu hakkunde men fuutu men o he yutti may niltoyt may manko Sénégal he may niltoyt hakkudo me don yimbe jahata en garta sahara o yibi jiti ton nati professeur Peter Henri Lot yiti ganda he gitan 1950 yi don ganda nati yi hen ganda fulbe yi hen ganda fo jogo ko woni misiriyan ko bi pinal mum yi dum e work Algérie do don non jeer Algérie ha yutti jeer Libye ha wuru witenge Diallo rew hen wuru witenge Nafoore yewe atlas de l'Afrique de jeune Afrique keso Nafoore e Diallo men don en hucciti e misir en wadon weedi ni oasis de Fayou don demgal men gal wite Fayounik do pular ici Rumini e Fayounik e do demdi din benti go demdi misiriyan ko be hanki jabal fir'aunen jon non wonno arde be yahuden ka aynaaɓe gonno te kamɓe mbaɗi pinal maɓɓe jooɗogal ɓe ngara tan ko firtude ɓe mbatti ganduɗa nanude hen ɓe kuɗi firawnen ɓe ƴetto ɗumen kono firawnen ganduɗa gonɗinɓe Allah goto rewɓe diine ganduɗa annabi Idris o biino Allah ko goto ɓen kayna ganduɗa e nder misir kam ɓuuri hewde heefere ɓe noon kewani te so teskama ƴeewnan ko arani en wona ɓaleɓe e iwde ɗum ɗon de ƴeewa anda les ramseni walla ko way noon e diineji goɗɗi fof kalde diine ummini caggal misir tan arinaki wiyeni firti ganduɗa Allah o ko goto le cœur d'amo walla de rat noon ɓe innirata ɗum e saabu dokkuɗen ko mbiɗen Allah toɓat Allah toɓanam ha ñalawma hande mbino saabu mbiɗen Allah woni ko kañum yamir ndiyam kañum tagir ndiyam hunde foof ko ɓurani wiɗon ceerno ayo bisimillah mi anda ni so tawi arab on selli halaqna min al ma'i kulli shay'in hayyin mi anda ɓadim ɗon en wayi noon ko honnoon ne fulɓine mbi ndeket jiiɗi maɓɓe oɗo Allah ɓe jogino guiɗo annabi ganduɗa Idris alayhi salam ko deftere Idris nder rewa wiya le livre des morts ƴeew o haalinani iqra janggo o wi ɗum ɗon adi tellade nde nula nde ko ɗum ɗo adi wiyede Idris alayhi salam nde addinde nulal mum ngal wi que janggo indu jooɓe noon somo worde fuɗɗiri dans le livre des morts duuɓi ujunere e temed jeeɗi hitata tan nabi isa feeje ujunnaji ɗiɗi e temed jeeɗi haɗa nabi isa feeje bandiraɓe janggo indu jooɓe ganda joomi kañum tagirma ganduɗa ƴiƴam hettere ƴiƴam andinma ko poɗɗa ko andude foof mbiya hande aɗa ruppo ɗum ndaw juumri ɗum ɗo woni ɗerewol gadnol he nder livre des morts ngal ɗo nural yaltaga Idris alayhi salam kañum addi ɓinɗon
nulam tawni yadi bindol wana goddo hono misir real mbidum ko hiéroglyphe woni bindi Allah yewe kongol bindol yewe kongol windere yewe kongol bindal yewe kongol bindo mbiyene ne ngala bindol tene ketandu bendi en majju gandal men bandira ndeket non bayro almiri bil allam bil qalam allam al insan ma lam yalam la yadqi in rayhu istaghni wa hen wonde fof mi haano do tan wiyon do suko tawi ganduda mbeɗa yiɗi ruttade he ko fate fulɓe ko diwanuji ɗiɗi hay tati en testeke ɗon fuɗɗi ndi diwan sahara o du ujunnaji jenaɗo annabi isa feeñ nati kolli ɓe koɗi ɗon ujunnaji jeetati ndi haɗa annabi isa feeñ diineji ganduɗa hanki ɓe ndewno ɗi taw noon ko diine ganduɗa idris alayhi salam o caggal ɗum e majjidire mum ɓe cettini ɗum jomiraɗo tagri windere nde ndiyam kono noon jomiraɗo tagi windere nde ko girdawa dewi caggal ɗum fadi noon en tombiyo windere nde ha ara saabu kañum mayata jomum mayat kañum mayata hoɗo fuɗɗiɗo tan ɗon woni wortorde ɗon tawta ɗum ni wonno diino noon woni ganduɗa hunde fiɓide ko ɗum ganduɗa lefol tan ɗo umtoɗa garta ɗum umminɗa ɗum kamɓe ɗum ɓe gowɗi ɗum waɗi mbaɗi ɗum eɓe mbaɗi ɗum ngolu ene wiye camaba kañum woni mandorde aduna o ko girdawa dewi tan ko ya garta jofa tan kadi jomiraɗo ɓe mbaɗi camaba woni reen ɗum camaba noon e mbaɗi ɗum nder hoodere nde woni gurdam e mayde woni ganduɗa ko wiite ko faddugo ndaw aɗani ndaw waɗat wayni ganduɗa huɓere ɗi firawnen mbaɗatno hoɗe mbaɗat ɗo maaɓe mabɓe ɗo caggal ɗum ƴette mbeelu mum ɓe nandin hoodere nde wayni min de so tawi wawi inde ɗoni winde walla windetake eyyi hoodere nde tan ɗoɗon gandini jaafoɗon ene wawi ni Saidou Bani e hormum diidnam ɗum tan ko addu tan mi winde ɗum ɗo tan seeɗa joni ko mi jawtan tan ko ɓuuri yawde en rabbiɗen famni gandon tan faddugo ndaw gaddon diine mon saabu gueɗe pinal kollata onon gummiɗon soko pinal ngal jolani hen tan ay ɗo joni Firawnen joni e pewdal kuɓeje baɗi ni si mbewni kuɓeje baɗi ni neɗɗo soko fuɗɗima laamade haaɗi mayata wonarke ma neɗɗo huɓere wanni joni noon kanko wonɗo ay ɗo duuɓi ujunere e temedde nayyi e capanɗe jeegom e goho hitande foof soko timmi duuɓi ujunere e temedde nayyi capanɗe jeegom e goho hitande nangue ngue arat naata ɗo Firawno tiiɗi mum ɗo ɗo joɗɗina ɗo ko lelda ɗo asma nangue cereɗi ɗiga won duuɓi ujunere e temedde nayyi e capanɗe jeegom e goho foof aduna fof waynoto ha laaɓa aduna fof waɗi ɗum ɓe paami ɗum ɓe jangi ɗum ɓe ɓeti ɗum ɓe gandi aduna duuɓi ujunere e temedde nayyi e capanɗe jeegom e goho foof aduna ono wayno wage fulɓe no gandi ɗum mbeɗa haɗanno golloko naɓe nani woni ganduɗa dogon en ɓe en jogui ɗum cekim Seydou Sall ɗan ni dimbo hoore guilnani aɗani ɗum saabu kamɓe jogui wiyete ko le levé social l'étoile de Sirius duuɓi ujunere e temedde nayyi e capanɗe jeegom e goho foof en arta fulɓe men wage ɓe wiite ko fibir bajen gay en jalkiɗ ɗumen en gandi ɗumen nde en nde eyyi ɗo woni ganduɗa hakimere hitande mabɓe ko ɗo fuɗɗi ɗo tuukiɗi kamɓe fulɓe ndeket noon ɗum ɗo Firawne no ganduno ɗum rutto noon mbeel ɗum ɗo e mbaɗ ɗum ni gadde hakkude ha foto o ko mbeel ngu tan annabi Souleymane hutorima ɗum ɗo waɗa feggere mum soko ɗum ɗo majji laamu majji Souleymane majji ɗum nde laamu sorte mum ɗum waɗi noon ndaw kañum so tawi en toccin ko cuuɗi jeeɗiɗi ɗi woƴa ndaw sen taccin waɗat faddugo ndaw ni goho ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗiɗi tumbuɗo hakkude wo ɓoccode nde ɗum waɗi jokri Allah windere ko jeegom funnaji hirnaji rew worgo dow e less hakkude ɓe tumbi ñaloɗo ko ɗo woni pinal ganduɗa ngal mayata ɓe ƴetti camaɓe mbaɗi ɗum ɗo kañum woni seedantago
bay sabu ngatarto ganda laaji mum won sedanta ko ganda winder nde harkene wango ay Ibrahim Sarwi wango he wangade wango leydi artima hen laamu tuubu koɓe dingiral fusunomo laamu tuubu koɓe bawɗi succe kam gande Afrique naɓe puyna cuuɗima o rutto o wasio sukaɓe darɗen dartoɗen ƴetten peeluji darɗen dartoɗen ƴetten pikkuji gasen gastoɗen ngalu men ubbama janggen finde ɓamtare paamen aduna hanki bel jaren yeeso goppen wallitoyde ballani taw noon yitti men ko fuutuɗi no puyno ɓe dotti foɓere lekki bare mbere so gocam ko ɗum jejjiti ɗaɗɗima hen ɗum fof e waade noon bandiraɓe nokku sahara mbimi fulɓe teskam ɗon duuɓi ujunnaji jeetati e nder ɗeɗo kaaƴe wimbaluuji ɗin ɗon nati mabɓe onon tesko haltorɗe mbi diidolo ha en ƴeewe guila jamanu kaaƴe kecce enen ndiide hen hayre misir yankoɓe ko ndiidanno e hayre bindol fuɗɗi ko misir bindi ɗiɗo fof jaltiki e misir fof mum e aduna fof misir addi windude bindol hiéroglyphe kañum jibin phénicien kañum jibin cunéiforme kañum jibin sanskrit kañum jibin ganduɗa ɗemgal phénicien ɓe kañum toppitoɗen hande ɗum ɗo binditen pular ñalawma hande mbiyen ko alkul ganduɗa tubakoɓe wona gogo alkul mamiraɓe men ko ɓaleɓe gadi ɗum windude firawna en gadi ɗum windude ko hunde taniraɓe bandiraɓe ɓe ñangaki teɓe mbiyen janggo e jamma darto mabɓe wayno saabu leƴƴi daneji taariɓe ko aynaɓe ma pirtu tarihi mabɓe mbattu ɗum e koye mabɓe mbekti leƴƴi kamɓe jalti ɗum ko toye mabɓe yalti bandiraɓe ɗo jeddi ngala ɗo wona Cheikh Anta Diop wona Cheikh Anta Diop yiiti ɗum ala ko Hérodote ganda grec naji andi ɗum widdu temen joyi ɗum ɗiɗi sa ɓeñ windi ɗum ko Strabon jojorde Sison ɓeɗo dañi Cheikh Anta Diop hay goto andaɗo foti duuɓuji temen tati haɗa nabi sa feñƴi mbiɗi ɗum ina Zulkarnayn ari naate Misir woni Alexandre le Grand Zulkarnayn i mbatti ɗum annabi tabarikalla yo won annabi fulɓine kan jogui annabi men murtuɗo wiite annabeɓe gatta ɗum fof noon e wayi noon ɗum fof e wayi noon kamɓe fof ɓe mbancima gande Misir naɓe fof mbatte koye mabɓe